weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgolo to agrisa to Sinthiane Ñakiri to Hudallayi to Ɗalhaya to Mafondu to Lodiolo to Mareysa to Jingue Jeeri to Awoyna to Teccan ko on takkusan juula ha e nder dulal ceerno Hadi Sy to Jowol ha to dulal ceerno CLC to likseyba guural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie suɓanoɓe kay yo jangguin kay ɗemɗe guendiji e nder école aji leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui kene wona lebbi tati hande kay ɓe keɓani ni contrat ji ni salaire aji mabɓe to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo leydi ndi ne tawi tourné mum économique e nder falde Tambacounda ha to Kédougou kala Ousmane Sonko kañuma woni gardiɗo landa Pastef kanko kadi woni hoore jagoɗe leydi ndi kanko ne watta tawi tourné makko politique e nder département mo Guingueno to leydi Mali catala bitengal limoa ɓe gaddi ballal ngal 100 millions faade leydi Mali no leydi Mali wallotori kay ko fate habtade tenke woni batti e nder leydi hen to leydi Nigéria ko capanɗe jeetato e jeenayo Issa Yanke woni chrétien biftonoɓe kay to rewo leydi ndi kamɓe kala ɓe goppitama Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi ndi jaaro e duuɓi capanɗe jeetati o holliri tigui wonde kay ko candidat e sumgoji paaɗi kay capanɗe jeetaɗiɗi o jaara duuɓi capanɗe jeetati o holliri tigui ko candidat kay e sumgoji hoorejo leydi tijjani ñande 1 lewru marsa dartoɗo to leydi Soudan du Sud koko hawni waɗi toon ko neɗɗo goto kay maydo kene wona duuɓi joyyi joni ko kañum tigui inde mum feeñi e liste tawi ko halfinaɓe ko fate arda halfinaɓe ko fate sumgoji hoorejo leydi e nder leydi hen kabaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Russie to leydi Ukraine to leydi Palestine bisimilla moni ketki hotodirte joni joni plen pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalwal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah lubrimo gandal mo safra rafiji kewɗi ne jiida cirol dendagal rafi bawɗa woddude kay so tawi oɗon maldana ko nder balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji ɓalli musoji kala deedi guttoji ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ustoraɓe ndewago rewɓe sattoraɓe ɓesgu e dartoraɓe ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men fiɗaɓe wonduɓe prostate e jippiɓe leese kala sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni mosa nofuru ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓen ƴewɓe kayitaji guila e embauche ha e visa ji kala ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo wune so tawi a yiiɗi hebde ɗo ko laaɓi a yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone ko numéro WhatsApp mbatta ko 00336 ko leydi France mbaɗa 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar so tawi koto Dakar gonɗa sa yiiɗi jokkodirde e makko base makko jokkodirta ko ceerno Abdoulaye numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo wonande tawteɓe lappol polol dande ma e Mauritanie e Sénégal to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala base makko ne tawe ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe dendagal leɗɗe ko jiɗɗa hebde sa jokkodire on ma heɓano hannirta ni numéro mum mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott lamoro ko gendi Mauritanie ko ɓiyi ko tawate ɗon to leegal Samia ha to Darou Bel numéro mbatta 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko
an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma jogiiɗo AVC jogii cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceje musoje jogiiɗo AVC jogii cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonda koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonda koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonda koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fota Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone aljuma jeegoma lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom habruji mon e ɗemgal pular e sowtaye ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nete ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene wiya on dendagal ummal islam kala ɗon mbiye ummal no mbiye tigui juma mubaraka habruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie noon jena toon to kay haydi kadruji ka haydinaɓe noon ɓe detti kamɓe kala ɓe erima hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɓe ñaguima ɗum kay nde ɓe ñaguima ɗum kay nde tinnoto kay walla ɓe wasta kay walla ɓe kay ko fate hadde kilgol oɗo école tawi ko école ɓoyɗo biteɗo école Ande Kaydi ona école noon ɓe kolori kay oɗon école surtout kay oɗo saaha joni ko en plein année scolaire woɗi tigui koye hakkude tigui mundi année scolaire mo sukaɓe janggata wiide ne heele hen onon école wona hunde deɓe jaadi école ɓe kolliri kadi oɗo école ko école ɓoyɗo no feewi kadi école o ko souvenir mawɗo no feewi saabu ko école mahaɗo kay guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi koye nder oɗon école ɓe kolliri cadre uji kewɗi kay koye nder oɗon école mbawi tigui yaltude ɓe mbaɗi noon ɓe mbaɗi ɓatake o noon ko fate koye hoorejo leydi ndi kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɗum noon ko balɗe seeɗa tan kay ko adi komo waɗa visite makko tawi ko visite makko e nder région de Gorgol tawi o fuddoto ɗum toon to ka haydi lamorgo gorgolam noon fuddoto nguna jillu noon ko ñande jeetati ha sappo e ɗiɗi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko ɓuuri hawnade noon ɓe kolliri tigui ko hay conseil municipal mo kay haydi tawi ko fati halfinaɓe kala ko fate école aji fondamental ɓen kañum e kolliri kañum e koye men kolliri tinani kay wonde yamirore arde kay helde oɗon école ko noon kadi ko haydinaɓe hewɓe kolliri tintina kay kelgol oɗo école koɓe mbiyata école 1 mo kay haydi ha joni habruji men
demgal pular to leydi Mauritanie ha joni galle la morgo bayini alkamisa hanki joya lewru février taadu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom décret ona décret noon ko hollirde kay biteɗo Yahya Wula Ahmed el waqf o subama ono mama e oɗo saha joni hoorejo secrétariat national de contenu local ɗum noon ko gila siftinde on noon ko gila septembre 2025 conseil des ministres jooɗinoɗo ko gila nden kay ɓe kawruno eɓe tafa oɗo établissement biteɗo le conseil national du contenu local ɓe mbi ɗum CNCL Wula Ahmed el Waggaf noon o laatima président gadano kay oɗon établissement keso cuɓaɗo ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu Mauritanie yamirino kay jangguirgol ɗemɗe guendije woni les langues nationales e nder leydi he ɓe mbaɗino noon ɓe kollirino noon wonde kay ɓe mbaɗino sélection woni kay waɗino kawguel ƴettude ɓen kay tawi ko waɗoɓe jangguinoɓe ɗeɗon ɗemɗe guendije e nder leydi he ɗen ɗemɗe guendiji noon woni pular e soninke wondude e wolof jangguinoɓe ɗen ɗemɗe noon tawi hewɓe kay ƴettanoma hen ɓe puɗɗinoma golle mabɓe kay kene wona joni lebbi tati haydara noon taw ala koɓe jii haydara kadi ala koɓe kay haydara ala taw koɓe jii wona kay ko wiyete contrat wona ko fate salaire uji mabɓe caggal noon ɓe kolliri nde ɓe ƴettanno kay ɓe mbaɗanoma ɓe heblo tawi ko heblongo lebbi nayyi to école taw école keblowo jangguinoɓe école aji guila ɓe gayni noon ɓe kolliri tigui guila nden kay wona kay contrat wona salaire haydara taggo ala koɓe jii e oɗo saaha joni caggal nde ɓe mbanno noon lebbi tati ɓe noddirtanoma kay e nder nocture yooɓe gar ɓe mbatta ko wiyete heblo complémentaire woni tigui ɓe ɓeyda heblo ngo nde ɓe gayni ngoɗon heblo ngo noon tawi kadi ɓe mbiya tigui ko formation on nde mbiya tigui formation gasima ɓe keɓ mbiya tigui ɓe mbaɗa heblo supplémentaire on formation noon so gasima ɓe keeɓa ko wiyete contrat ji mabɓe ɓe kolliri noon ɓe kolliri noon guila nden haydara ala koɓe jii ɓe jeehi noon to direction de ressources humaines to ministère de l' enseignement supérieur ɓen mbiɓe noon wonde dossier ɓe joƴƴino ɗi ɗon dossier ji holko ngakki hen timmano ɓe namde kolliriɓe ɗon dossier ji ngakkuɗi ɗi ɓe mbawi kadi addude dendagal ɗin dossier ji ngakkuɗi kala ɓe kolliri kono ha ɗo de ala taw koɓe mbiya hen ɓe duttitinoma to noon ɓe kollirama kay wonde kalfinaɗo ko fate sélection de ɗina dossier ji oɗo saaha joni koko heeɓi congé maladie woni tigui wona celluɗo ko keɓɗo foftere mum ɓe erima noon laamu ngu kay oɗo saaha joni nde fabotoɓe kay haɓe mbawa hebde contrat ji mabɓe ɓe mbawa kadi hebde salaire aji mabɓe hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagolgal kalfinagal ko fate jangde wondude e réforme de systéme éducatif o waɗi avertissement fade capanɗe joyo gollotoɓe guila e jangguinoɓe école aji ha e gollotoɓe école aji kay woppuɓe golle mumen oɗo saaha kay ene mbawi tigui mbaɗi déserté goppi golle mumen jiyaka o rokkiɓe noon ko 72 heures woni balle tati kay yatoɓe kamɓe kala ɓe mbawi artude nder nokkuji gollorɗe mabɓe so ɗum ala kay ko baɗowo tigui koɓe watteɓe licencié woni kamɓe capanɗe joyyi kala koɓe itteteɓe kala mabɓe mo arani koko ittete e golle mum ko noon kadi guila e jangguinoɓe ha e gollotoɓe nokkuji janguirɗi kala o holiri kay kala saaha waɗoɓe absent ji woni tigui ɓe garata tawi garal tawi ko kalani ko tigui ko haɗi ɗumen arde tigui o holliri wonde sanction ngaji koko pawete jomumen e ɗum wawi sabade ni ha jomum waɗe licencié woni itte tigui e golle muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen teskama noon tetal kalfinagal ko fate riwidade accident ji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui e nder 48 heures woni nder balɗe ɗiɗi tan ɓe kollidi e nder balɗe ɗiɗi tan ko fodde kene wiye yimɓe jeenayo pasi pittali men e accident ji laabi badɗi nder leydi he tawi kadi waɗi kadi barmuɓe hen hewɓe accident ɓurɗo bonde o kay ko accident kay ɓurɗo bonde ko accident bannoɗo kay ko accident tawi ko hakkude citerne hakkude camion citerne mo étera on accident o waɗi koye dawol lawol no addi mum accident noon mbiɗen ko camion citerne étera kañum felɓodirno e car tokoso e onon accident yimɓe tato mbasi hen pittali men fodde sappo ɗiɗo waɗɓe kadi mbarmi hen accident goɗɗo kadi accident o noon waɗi tigui koto biyata kilométre 45 sara Nouadhibou accident goɗɗo o noon waɗi tigui koye hakkude to wiyete aw jefta e attara on accident noon ko yimɓe jeegomo mbarmi hen ɓe kolliri noon e nder 48 heures fodde accident ji sappo tinama e nder leydi hen e dow lawol e lega fade
fade bogge toon ne ko accident goddo wadino toon ha yimbe nayo basino hen pitali men yimbe dido kadi ma yi ndara nokshot tawi ko camion ngaji mawdi kanyumen prix bena wasbe pitali men ndar nokshot camion goto kadi tinama dergitima e leydi nokkuto wite doyra e ndara hoddela sharqim on accident non hay goto gañaki hen kadi hay goto wasani hen fittando muduma ha joni khabruji men demgal pulara to leydi senumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal padena député bitedo Dahirou Sara o wadi félicité équipe nationale les Lions du Sénégal e sa kay gonno champion d'Afrique ne gartirno coupe d'Afrique e ndara leydi Sénégal kono de o nyingino fewi lamu ngu o nyingino fewi kadi fédération fugu ko ngela mo leydi Sénégal wasde dum kay darade darnde foti darade kay bele bedo sappo jeetato supporter Sénégal nabe nangabe kay gila coupe d'Afrique final coupe d'Afrique nan nangana coka tona to leydi mako o wi kay wonde o hodi kay wonde fédération fugu ko ngela fotani kay daccude supporter ji mum ciagal ene garta ndira leydi hen coke kay fona kedde wona hande balde o wi wonde kay o hayuma tigi ko leydi Maroc kay no way kay jokkodirde e leydi Sénégal to bangi diplomatie to bangi politique e fannuji kala holko saabi kay laamu wona diplomatie leydi Sénégal ala hen darido kay darnde darinde kay mantininde kay ha yimbe tina darima hen no beedo supporteruji mbaawi woppitirede garta ndara leydi mum o holliri non wonde odo saha joni hoorejo leydi ndi nana wada tournée mum économique hoore jago nana wada tournée mum politique e be goppi beedo besnguji tawi ko yaanobe supporter de barode leydi Sénégal nan ton coka to Maroc tawi koy dowa ngagnalde o holliri non omo yetta omo jarna ciagal kay ndo hebi kabaru labdo cerr wonde kay odo saha kala gon Macky Sall gonnodo hoorejo leydi Sénégal e odo saha joni tawtedo leydi Maroc nan doga koyde kay no beedo supporteruji goppitira bawa artude ndara leydi mumen ha joni ko leydi Sénégal keddoden alkamisa hanki joya lewru février ko bandiji be hinde wibe tajobe kanyumen tigi tufino pitol mumen e dow lawol otoji kay hakkunde wuro witengo bambaji eto wite dika Medina e ndara commune mo Bembu ene tawe non 56 km bangi funnange saraya janguji di non wadi tigi ko hakkunde 18h faya 20h ko sagatabe jeegom non arbe tigi de buumi jeesi mum woni ko wiete ankagule ne jogi ti jaseje petalaji kanyumen tigi paddi otoji didi e dow lawol beedi non ko addude leggal mangal woni fobre lekki be mbaawi jojjinde e dow lawol hende otoji di pandi kay mbadi ralentir woni tigi usti vitesse uji men kay haadi bi dartare ko don be jalti ndara ladde be kuccirema be petalaji be kolir kay kala biido sukar ne weli be itta wonki mum ko don non be jaltini boggi be tongi den dangal passager ji wonno be ndara otoji di kala be larvi be kay den dangal ko be jogino ko be jidno kala be jaadi hen e ndara buri teskede non ko be nawi kay be nawi capande tati uji woni 150.000 francs CFA wondude téléphone aji didi tawi ko Samsung hen téléphone goto ko mo hinde A55 goddo ko mo hinde A54 den gendarme be nona diwan on nani dum mbaawi notitade hen e odo saha joni mbaawi jirade bagge umanade jilaw be kolliri non be tebima motoji joyi kon non be boni be ko dogbe ene jire ha joni ko leydi Sénégal kedodena Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo leydi Sénégal tawtedo do saha joni tournée mo économique ton to Tambacounda jamma alkamisa hanki joyi lewru février o joddima ton bena witebe les élus locaux caggal dum kadi o wadiriño kay e bena witebe les acteurs économiques woni darnibe kay ko faate faggudu jonde de non yehi tigi ha e ndera pecc jamma fedde witende les femmes de la maison des femmes woni tigi de Tambacounda woni fedde woni rewbe galle rewbe Tambacounda ko ndena fedde non ko rendino fodde capande joyi coopérative économique ndena fedde non be mbaawi tigi joddade hoorejo leydi be kebi ballal ngala ballal non ko capande naya million tawi ko francs CFA umurade catala bitengala fond JIP woni fond de garantie des investissements prioritaires be koliri hen weltare mabbe mawdene fewi Tambacounda nona Tambacounda nabe nona koliri tigi cadele men kewde no fewi kay be koliri hoorejo leydi ndi cadele mabbe kewde no fewi gila cadele kay ko faate cuuri cafrude woni santé ko be koliri kadi be jogi cadele ko faate connexion woni cadele internet e be jogi kadi cadele ko faate emploi woni besnguji mabbe gollaki e ko faati kadi e désenclavement woni tigi nokkuji gure kewde odo saha joni ni jonnino fewi kanko hoorejo leydi ndi non o fodanibe kay ma babe jejjid kay holiri kay be mabe jejjid e don cadele kala ko buri yawde e yaccade sabu o holiri jettu en sarta safirdu witendo Bakel e odo saha kay e odo
eɗo e mayide lewru ndu kaɗo e nder mayide ndeɗo hitande o holliri mawo neldi toon fodde 110 ambulance adde toon noon ko fati ke noon e caɗele connexion o holliri tigui wonde ɗum ɗon kay ko caɗele ɗeɓe jejjita joni joni saabu e oɗo saaha joni leydi Sénégal woni koye ummanade ko fati e connexion tawi ko internet satellite so tawi koko fati caɗele laabi noon o holliri tigui wonde enveloppe joñama waɗi nogas ene yiya milliard tawi ko franc CFA on kalis noon ala ko reni so wona pewnugol laabi kedde ɓe kolliri noon kadi o holliri ɓoyata kay ɓoyata o holliri tigui ma fewnite gar tawi ko gar mo Tambacounda horejo leydi ndi noon holliri kay wonde e nder ɓe holliri tigui wonde kay e nder e ɓoore mabɓe kay ɓe inniri vision Sénégal 2050 ɗo e nden kay o holliri ma gueɗe kewɗe caɗele kewɗe kay ma leydi ndi yaltu hen ha laaɓa ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗe leydi Sénégal kanko kadi woni gardiɗo landa Pastef o umminima tourné makko politique e nder département mo Guinguéno tourné o noon ko ñande jeegom ha jeetati lewru février o erima noon dendagal coordinateur uji landaka kala nde ɓe juɓɓinta calendrier ji mabɓe ko fati oɗo tourné départemental mo ɗamini wadde toon mo woni wadde kay oɗo saaha joni toon to Guinguéno tourné o noon o fonno wadde kay ko ñande 15 fonno wadde ko ñande 14 e 15 lewru février caggal ɗum noon ɓe mbaɗa ko adi ɗum noon ɓe mbaɗa meeting terra meeting ɗum wonno fonno wonde ko ñande 13 lewru février to Mbacké on to Mbacké noon tawi ko mémoire wadde mémoire méga meeting kay moɓe juɓɓinno toon guila ñande 10 lewru février 2023 ko kanko Ousmane Sonko noon o wayliti kanko tigui wayli calendrier saabu kay o wi ɗiɗon datuji kay dokkirnoɗi e ɗin datuji o holliri ñande 14 ñande 15 lewru février 2026 tawatamo nder leydi he ɗum tawatama ko caggal leydi e mission tawi ko mission mo hoorejo leydi ndi fonno yaade fawti e dow hoore makko ɗum noon ko ɗum addinimo kay waylude oɗo saaha joni ko fati tigui e calendrier tourné makko politique e nder oɗon département ha joni habaruji men demgal Pulaar sennumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen limoa woni union économique et monétaire west africaine commission fedde nde noon addi ballal ngal 100 millions francs CFA faade tigui e leydi Mali ballal ngal noon rewi koye juuɗe jagorgal mabɓe kalfinare ko fate ndema leydi Mali o yimɓe mabɓe noon yidde mabɓe noon kay ko wallude leydi Mali habtade ko fati kay haɓade ko fate ɗeɗo tenke walla mbiyen baɓɓatti ne wiye criquet prélin criquet pèlerin criquet ko alkamisa hanki o noon wonno tigui cérémonie tottirgol ngal ɗon ballal to salle de réunion tawateɗo to ministère de l' agriculture gardegol ministre mabɓe de l' agriculture biteɗo Daniel Simono Kelema e tawtorede kadi hoorejo commission limoa e nder leydi Mali e délégué ji banque mo BOAD e délégué ji FAO hewɓe mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mali keddoɗen e nder hakkude leydi Mali woni to centre de Mali sécurité kay nden ka kisal ngakki toon no fewi ñande 4 lewru février gonɗen ɗum ko base wañoɓe tawi ko waño fina tawa wiyeteɓe les dozo ko base men tigui yana toon base o noon yana toon janggo musgu no fewi ɓe tigui base o noon base o ni ko base o noon dozo en ɓe yana koto e nder to nokku to banggue rewɓaji funnague wuuro witengo Kenjien e nder cercle mo Bandiaga to ko katibade masina noon woni tadi woni tigui terroriste walla mbiyana jihadiste en witeɓe katibade masina walla mbiyana groupe de soutien de l'islam et musulman kamɓe tigui mbaɗi jangu ngu ɓe jeytima jangu ngu e oɗon base ɓe bonni base o no fewi ɓe kolliri noon kamɓe kolliri no kadi ko laabi ɗiɗi ɓe kolliri wonde ko laabi ɗiɗi ɓe mbaɗi tigui laabi ɗiɗi e nder ñalawma goto ɓe mbaɗi jangu e nder oɗon base lawol gadnol ngol ɓe kuudi e mabɓe kay ko sanga 5 heures 0 minute woni 5 heures du matin ko adi salatu seeɗa ko nden tigui ɓe jorte base o ɓe mbaɗi tigui koɓe beela caggal ɗum ɓe jeehi ha sanga 13 heures woni 1 heure ñalawma nde guite laaɓi nden kadi ɓe dutti kay jokkidde golle ɗe ɓe puɗɗino gollade e nder oɗon base kamɓe jinim noon ɓe kolliri tigui wonde kay ɓe mbari toon tigui ɓe mbari toon dose uji kewɗi no fewi ɓe jobima pittari men ɓe kolliri kadi wonde ɓe caɓari kolliri tigui réseaux sociaux ji vidéo ji kay jangu mabɓe no ɓe bonniri base o e ɓen dose uji ɗi ɓe mbari kay
kay nde wonnon kay ɓe kolori hunde ko ala ko so tawi ɓe kolori tigi wonde ɓe mbaɗiri ɗiɗon vidéo ji kay ko ha ɗum wasa wadde guule ha joni ko leydi Mali keddoɗen jandiyankoɓe leydi Mali ina tawe tigi e ganuma mawkano feewi e jaggugol biyeteɗo Youssouf Sissoko on ko directeur publication jayde bindel witende alternance o waɗama noon placé sous mandat de dépôt omona soka kay ko adi ñawore makko guila alkamisa hanki joya lewru février ko pôle national de lutte contre la cybercriminalité kañumen nanguimo cokimo o nanguira noon ko windude kay kay article tawi ko livraison jaltuɗo numéro tongode 200 woni tongode temedde ɗiɗi nden jande noon windano tigui ñande altine ɗiɗi lewru février 2026 ɓe tuumimo noon komo windi kay ko gonɗani ko woni tigui emo windi ko gonɗani emo waɗi kadi ko wite atteinte au crédit de l'état woni tigui ñingde laamu ngu e takkude laamu ngu e tonje kadi hoorejo leydi tawi kadi ko hoorejo leydi mo jeeyaka e nder leydi he ɗum noon koɓe kolliri ko ñande jeenaya lewru mars dartondu ko nden tigui wonata ñawore makko ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar so nommima to leydi Mali ko to leydi Nigéria paaɗen 79 Issa Yanke woni chrétien biftanoɓe kay biftanoɓe ene daha kay nangonoɓe e nder tawi kadi ɓe biftano ko nder église aji tati to rewo Nigéria kamɓe 79 kala ɓe goppitama moni e mabɓe kala noona soyna kay ne ɓorni t-shirt olo ene waɗi kadi jogui butillel ndiyam ɓe joola e nder bus mawɗo no fewi tawa kadi ko militaire uji ene jogui sécurité on bus kamɓe militaire uji ɗano ɓe mbawi tigui escorte oɗon bis kay haw yetti to wite kaduma ene wayno kay oɗo saaha joni ene wayno oɗo saaha joni ene wayi kayno oɗo saaha joni e nder ɓen nangaɓe kadi tawi hen sukaɓe tokosɓe gouverneur diwan o noon ari ha toon to ɓe goppita toon ɓe holliri tigui ɓe gonno ko 1jeetati biftanoɓe hen 11 keeɓino fartange furtade kay guila ñalawma ɓe nangano 1jeetati kadi keeɓino fartange kay woppitede walla tigui ɓoccitade kene wona joni balle tati ɓeɗo 1jeetati heddiɓe noon ko laamu ngu hefti ɗum e juuɗe ɓen biftanoɓe ha joni ko habaruji men ɗemgal Pulaar to Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso ene yaara duuɓi 72 ko kañum woni hoorejo leydi Congo Brazzaville o holliri tigui wonde ko candidat e sumgoji hoorejo leydi tijjari ñande 15 lewru mars hitande ujunnaje 2026 woni lewru dartondu ko kanko noon kakko hukkiti ɗiɗon konngudi alkamisa hanki o joya lewru février to wuuro witego Bambou Mingali tawe 60 kilométre banggue rewo Brazzaville to waɗoyno kay lancement ko fati puddugol foire agricole Congo kanko Denis Sassou Nguesso noon kanko Denis Sassou arno tigui kanko ardima leydi Congo kay guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi jeenayyi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi woni 1979 ha 1992 sumgoji gadani batnode nder leydi he nden ɗi noon wonno ko 92 ko Pascal Lissouba folnomo caggal ɗum noon en 97 woni 1997 ko nden tigui o arti e jappere laamu caggal kayde leydi ndi nanno e guerre muuso no fewi tawi ko guerre civile guila nden noon 97 nde o arti e laamu faade oɗo saaha joni guila nden ko kanko ardi leydi ndi tuuba ko goto nder leydi he ko kanko duwi mbaɗon tuuba ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyi woni 2015 ko nden tigui o memtino tunorgal leydi ndi o heeli kay o heeli tigui loi tawi ko loi biya o kala hoorejo leydi kay laamoto tan ko mandaji ɗiɗi o dajjiti oɗon kannara hollirde kay kala gonɗo hoorejo leydi ene wawi wonde candidat laabinde wela foof tawi alda e limore sumgoji ɗi noon ponno wadde ɗiɗo sumgoji tijjani ñande 15 lewru mars darto ndu fonno wadde ko ñande 20 ɗiɗi kono ɓe dirtini ɗum walla ɓe battini ɗum ha 15 lewru mars ndu gonɗen ndu ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar takkusan juulama ha to galle Gataguiyo ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to kay haydi galle makko modana kaydi ha to galle Sama Sam ko on takkusan juula ha to galle Paali Kaba e nder haydi ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓeri puddortoɗen koto leydi Russie to leydi Russie noon dadiɗo goto Russie najo mo martaba toɗo mo martaba woni haut gradé tawi martaba makko ko général ko kañum tigui woni
barminaɗo kural tawi ko kure kural yene makko fella noon koye nder galle goto ɓe mbiyata immeuble résidentiel tawi to banggue rewo ɓaɗi hirnangue leydi ɓaɗi hirnangue musku lamorgo leydi ndi ɗum ko aljuma hande sappo jeegoma lewru février ndu gonɗe ɗi laamu leydi Russie noon joofi feɗeno kay e ngal ɗeɗo golle ko leydi Ukraine ko piyanɗe kewɗe noon pella tigui nder immeuble to wonno ɗo omo wiye noon kanko pellaɗo woni général o omo wiye général Vladimir Alexiev ko militaire mo service renseignement mo leydi Russie ɓe jinno ko yoɓade fittade makko koto leydi Pakistan paaden ko habni hulɓini waɗi aljuma hande o e nder juma goto tawi ko juma chiiti enen fedde fettande nde noon fetti kay ko sanga juulala tusbara e nder juma chiiti enen e nder wuuro wiyetego Islamabad woni lamorgo leydi Pakistan ko famdi kala sappo e goho neɗɗo wasi hen fittade mum kene wona capanɗe jeetato wonɓe kadi mbarmi hen tawi foof ko arnoɓe julde juulal aljuma tusbara hande e nder kaɗon juma koto leydi Ukraine udditen kabaruji men armée leydi Russie ene jokki kay aynade bomboji men toon to Ukraine e nder région mo Zaporizhia ko drone leydi Russie kañum ayni bombo e nder galle goto e nder on galle noon bombardaɗo debbo goto e joom galle mum mbasi hen pittade men aljuma hande subaka jeegoma lewru février musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cerko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on